ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tokko ɓillo e nder galle ceerno mahmoudou sow lamin ba guiɗo pulara foyre gendito ɓoki jawe ko on waktu yoni ha to garli worgo garli rewo e nder galle ceerno abdoulaye niang e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal service hygiène tambiɓe laaɓal e cellal ko fate gueɗe ñamateɗe hankoɓe duppi ton tombo bosa kene tolno e temedere capanɗe nayyi e ɗiɗi tonnes taw koye produit ji ɗi happumum gasi guittaɗi yoga e jeereji leydi sénégal to leydi mauritanie météo leydi ndi holliti guleki mawki ma arton to akjusa atar wayrat e ndaga ɗin diwanuji kala capanɗe 5 degré ɗum ko ñalawma janggo hande o maɓe ñaldi e capanɗe 4 ha 8 won hen nokkuji ma waɗa hendu kame nguleki to leydi mali tambiɓe sariya leydi ndi ɓe kolliti ɓe gudditi losko yañgo no fewi ko fate juuɗe ikrinnaɓe modduɗe jangu wangu ton to tina juwatina ha ganduɗa konin koɓe mabɓe hewɓe keddi e nder ndeɗona fiyande to leydi guine konakiri duuɓi 14 walla ni mbiyen guila tan kewon duuɓi 14 ɗi o waɗi e kaso o yalti kankon biyeteɗo cc rafael happa mo ganduɗa ko koninke tumanoɗo e wargoji bannoɗi 28 septembre 2009 caggal nde tribunal taƴi ñawore mum 31 lewru maydore hen ndu hollitama kanko o jeeno kay ɗiɗon wargoji kabruji men marena to côte d'ivoire nigéria burkina faso joolam jaberi ma en jaade musidɗo men alhassana oumar mboca musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo avc jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko fate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno yahya ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni madina gounas jokkodirta koye amadou sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto galoya jokkodirta koye aissata touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye mamadou demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto pikkina jokkodirta koye amadou isman ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto melga jokkodirta koye abdoullahi diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marsibu ɓeesa jokkodirta koye amadou diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo
ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala ceerno ahmadou tidiane diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yoga ñabbuji cuuretoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkude ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala ceerno ahmadou tidiane diallo holto tawete hande o wo tawete koto paris lamorgo leydi france sa yiiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpiteɗo lasrari yanke kumpiteɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiiɗi jokkodirde e tongode ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi france ene waɗi whatsapp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal ene wiye ceerno abdoullahi diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno ahmadou dia jeyaɗo to leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso base on noon sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni ceerno siré diallo sa jokkodire makko kanko ceerno ahmad tidiane diallo gorko melga wuuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona bela yoro mi dañi bela mi hirnana bela yoro mi joftay bela ayo bela yoro mi dañi bela hayo bela mi dañi bela jabboɗen bela bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe premier naɓe bandiraɓe liksarnaɓe walla ni mbiyen tayyarnaɓe no didorno jabboɗeji bela kinɗonɗen bela holko woni on bela ko sal taw ko sal mawɗo jaaƴƴo jaaduɗo e jamanu sal jabbotoɗo cérémonie ji guila e mariage uji ha e cérémonie ji diine cérémonie ji dawrugol cérémonie ji culturel kala sal woni wiye kan famille tawate koto legal premier sara commissariat 3 mo teyaretta kan famille ko nokku jaaƴƴo ko galle jaaƴƴo mawɗo mo de étage mo de niveau bertade dow e less kala e nder nokku he ene tawe hen salle de marié ene tawe hen kadi salon de coiffure wonande on mbaɗowo mariage ene tawe hen kadi saluji vip jaɓɓade hoɓɓe tedduɓe ene tawe hen nokkuji taw werta ko waɗa hen ko siège uji e matelaji e fotiyaji ko nokku jaaƴo e nder kal famille so tawi kay a ƴetti nokku o dendagal matériel ko wayno sonorisation e matériel ko yadata hen foof ene tawe e nder makko kan famille ko nokku jaaƴo mbiɗen lakkitiɗo wonande kala jiɗɗo wadde hen cérémonie ji muɗum o nokku noon mbiɗen tawe toon to Luxar tawi to légal premier walla mbiyen légal Teyarette e nder commune mo Teyarette premier sara commissariat 3 kala jiɗɗo hebde oɗon nokku ko fati réservation e ko fati kala alhaali makko jiɗɗo hebde hen ko laaɓi ko ɓuuri ɗo laabde noddata ko ɗiɗo numéro uji mbatta ko 46 54 88 35 notre ma ko biyeteɗo papis walla mbaɗa 47 44 26 40 notre ma ko wiye Ndiaye kan famille ko onon jeeyi kan famille hay goto ndeɗɗani kan famille ko caggal nde musidɗo men biyeteɗo Abdoulaye Kane gorko mo jooki jaam tawa kadi ko jibinaɗo mawnude e leegal he ɗanni yanki gonɗo caggal leydi nde o arti e nder leegal premier o teski kala mariage uji e kala cérémonie ji jiɗɗo waɗede ma yeehe ha nokkuji goɗɗi ɗi miijo makko addi yo uddiɗo oɗo sal gam kankone addude participation makko e ballal makko faade leñol kan famille mbadden dando faade toon ceerno jibisi wittiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kamel asrari kala
ceerno jibisi bittuɗo leɗɗe hay ɓen kollaɓe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder balli kala ko wayno fibron kiis nem e morit gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude jano barogal mo seydani memi gonduɗo e humre gila to dañal ete dewle ha e kayitaji kala ceerno jibisi ko bittuɗo leɗɗe ha heɓen kollaɓi omo jogui leɗɗe ɗe o witti yadata koye gawri ndemiri ɗen leɗɗe noon sa yari ɗum tan ene yaltinayma rafiji kewɗi sa waɗi no wiiri ni henna ceerno jibisi ene jogui leɗɗe bittaɗe wiyete ko muuɗa hirda sa muuɗima tan a yitoto hoore maɗa on joguiɗo caɗele gorago walla ni debbo joguiɗo caɗele reedu e caɗele musallaji kala ceerno jibisi hande o holto tawete wo tawete koto kay hayɗi to leegal bitegal kebbe woɗɗani lawol faade luksayba gorgola sara école keso mo kebbe ɗo henna ɗon ceerno jibisi tawete juɓɓudi golle ceerno jibisi wonande an ƴewanteɗo listihar jokkodirta koye makko indema inde nene maɗa so tawi koye Mauritanie ko ujunere ugoya so tawi koye leyɗele goɗɗe ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuɗu on saaha noon wo haalanma haajuma ha elle ma wi ko onon gonduno jamma e ñalawma kala so tawi noon ko numéro makko Orange Money walla ni Wave mbatta ko 78 128 35 98 so tawi noon ko tongode makko WhatsApp e appel kala ha mbawa heddemo jokkodira e ceerno jibisi mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko noksoɗa ene toon base makko ene tawi toon musidɗo makko miñi ko kumpitiɗo leɗɗe biyeteɗo ceerno Alassane Sy on noon mbatta ko 00 222 32 62 04 99 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e dow men dañen hen jaam kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe alhamisa jeetati jeetaɓoro hitande ujune ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Batu jagorɗe hanki waɗi toɗɗaɓe kame waylo Alhassane Sall ko gouverneur région de Dakar oɗo saaha ittama wattama toon to Saint-Louis woni nder gueji Dande Maayo o lomti toon ko Aline Badara Sambo on nodditama e liggey goɗɗo kono kadi kanko biyeteɗo Ousmane Kane gonnoɗo gouverneur région de Kaolack ko kañum artira to Dakaru Jali Diop oɗo saaha woni waylo goɗɗe wonde toɗɗaɓe taw koye Batu Diagoɗe ko kilifo taw kadi ganduɗa woni inde makko rappeur kono kadi inde makko tigui ko Landina Mbessane Seka taw ko inde rappeur ko kilifo kam woni toɗɗaɗo ko fate banggue grand théâtre ko wona ɗum ko noon nit dof eɗen gandi kañumne ko rappeur inde mum ko Mortala Gueya kañum woni gardiɗo ko fate banggue fond toppitiɗo e fannu administration taw kadi ko toon to grand théâtre ɓeɗo hen goni toɗɗaɓe e juɓɓudi guinol ɗeɗon golle taw ko rapport aji ɗi ganduɗa ɓe noon wonnoɓe taw kadi ganduɗa dariɓe e jamma e ñalawma e réseaux sociaux kame yogay gueɗe seppude kala e haalde kala saaha taw koye laamu gonnoɗo hooreydi Sénégal no Macky Sall oɗo saaha noon guuɗo hen laamu suɓimaɓe ɓe goni ardiɓe a toon to grand théâtre keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten koye service hygiène tambiɓe laaɓala gueɗe ñamateɗe ɗe ɗum noon hanki o kene tolno 142 tonnes taw kadi ganduɗa ko ɗin produit ji ɗi happumen gasi woni ko duppa toon to Mbobosa Dakar ɗum noon wonande kay yaltina koye région ngaji ɗi leydi ndi Sénégal beele ɓiɓɓe leydi ndi gona e jaam e kisal holliti ɗum noon ko lieutenant wonande mawɗo Malick Diop on holliti ɗum ɗon wonande kay ɗum ɗo henna ko combat moɓe darani beele ɓiɓɓe leydi ndi gona jaam e celal kisal siftinde mon oɗo saaha wonande laamu leydi ndi ha tendi noon tabɓiɓe ko fate banggue gueɗe kisal ñamde nder genni ndi serata e kala saaɓe jaltina yogay produit ji ɗi happumen gasi taw koye jeereji
leydi ndi Sénégal nde tawno happu so tawi gasi sa ñaami on ko danmum gasi sa renakine wontanma ñaw goɗɗo teskede o saaha ngakkugola sukara condi e nder leydi Sénégal Dakar Thiès ha yogay nokkuji goɗɗi kala butikaji kewɗi oɗo saaha ɓuuri wawde yeyde tan ko sukara kele ɓen mbiɗum sukara bekke ɗum noon ɓen mbiɗum sukara morceau ɗum ɓuuri wawde yeyede oɗo saaha hewɓe jomin butikaji ha tendi to Thiès kolliti wonande kay dépôt ji ɓen addoɓe ne jeeya en gros ene jogui sukara matawɗo saaha ɓe jaɓani yaltinde gam sabbade maggal Touba ne gas jomen mbawa ɓeydude prix ji men kono ɗo saaha teskede wonande sukara condine ngakki no fewi kono kadi teskede goɗɗum to Guédiawaye finoɓe e sara dalal jaam hakkude Malibu wonande kay buuseɓe yeɓe tew oɗo saaha so tawi ko tew naggue kilo o ma o yeehoy ha temedde jeetati walla ni ha temedde jeenayyi woni 4000 francs CFA teskede oɗo saaha kilo tew naggue ne seeri no fewi hewɓe noon ganda ko jeeyi sababu ngolɗo hen ɓeydoggola maggal Touba heddi en ko balɗe jogori laatade ko nogase tati nduɗo hen lewru wonata ko 17 lewru safar ɗum noon ko hanata koye aljuma ko fade banggue catal lonasa hanki o ɓe kollitiɓe gaddi matériel uji kewɗi no fewi ɓe erima ɓiɓɓe leydi ne nanggodirta e mabɓe beele ɓe ɓemna goɗo hen wuroɓe korsa beddaji ɗi kala beele ne gona e jaam wuuro ngo kadi wona e laaɓal nde tawno so tawi waɗi mbooho waɗi mbaladiri ma wat ɓowɗi waɗa kadi felu waɗa ñakkoji goɗɗi waɗa gueɗe goɗɗe kala ene wawi addude caɗele eɗen gandi diƴƴe dimiɗe taw kadi ɗe jahani so ɓooyi ne wawi wontoyde ñabbuji e goɗɗum kala ha tenti wone leeɗe ha hande ne mbaɗi ko fati woni diƴƴe ɓe kolliti mabɓe korsu ɗum ha laaɓa ko adi maggal ngal Touba keddoɗen koye fannu jilluji Amadou Ba caggal kay nde ummini jilluji mum e nder galleji diina ɗi leydi Sénégal caggal nde yeehi toon to Touba to Tiwawona hanki wattawama toon to Thiénaba hakkude makko e khalifa général mo Thiénaba ɓe mbawi yewtidde ko yaaji no fewi o holliti ɗiɗon jilluji kala ko ñagade do e ɗaɓɓude e andinde kadi khalifaɓe diine leydi Sénégal hande mo wonde mabɓe kanko Ahmadou Ba gonnoɗo hoore jagguɗo leydi Sénégal e laamu Macky Sall wonino kadi bir gembiɗo taw koye diɗɗal Benno Bokk Yakar gam sumgoji lewru mars jawtuɗɗi poolaɗo e ɗiɗon sumgoji keddoɗen koye leydi Sénégal naɓe finoɓe to États-Unis de Amérique eɗen goni sunare mawde no fewi toon to niveau Mexico ko sukaɓe tato kay e nder galle goto jiiduɓe yumma e baaba mawniraɗo ko duuɓi sappo duuɓi nogas e ɗiɗi tawa kay kural ene daaƴa e hoore fetel nde hinde pistole ene leeli sara muɗum dewɗo heno ko duuɓi nogas tan on ko debbo ko bañi ko debbo kural e hoore kañumen yani yendani e wonki muɗum tataɓo ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi kañumne tawa kene fella kamɓe kala koye nder suudu wotoro ene faya noon to banggue police mo États-Unis de Amérique holliti ɗeɗo henna gueɗe ne gasa taw koɓe wartiɓe walla taw ko mawɗo waɗi ngal balal rutti felli hoore mum ɗum waɗi ko toon to Pennsylvania ko toon ɗum waɗi oɗo sano loskoji ene jokke oɗon fannu to Kaffrine gollotoɗo e Soneleka biyeteɗo gollotoɗo e Soneleka ko kañum Massa Koura ɗum noon ko hanki wonno to yano toon to Kirlaye ne tawi nder commune mo Misra ko toon wayano fewnode poto mo Koura kon poto masimo hen ɗaccanimo awa yalteɗo caggal tan lebbi ɗiɗi ko resi ko jombajo kono ɗo sa wattidi koto morgo mo Koungheula toon to Toubane ko suka almudo guel duuɓi 13 taw kadi ko nottoto guel Serigne Saliou Gueye hanki jamma sanga 22 heures ko Koura masiguel taw kadi waɗi wendu noon waɗi Koura masɗo ɗuma oɗon poto mataw yebɓeɗen ndiyam Koura o masimo o heddodaki wonki makko ɓandu makko hanki ƴetta nawa to morga mo hôpital ma Talibula Fawzayni to Saint-Louis toon kadi hanki ko laana jollunoka sukaɓe almuɓe maɓe gon hedde nogas toon to Gohambadia taw kadi koto Daaru taw koto Daaru Gohambadia Daaru ko ɓe jolno koye kan lana woni yuuka heddiɓe kala mbawi ndiyama mbawi lumbade ɓen ɓe yinade ha wawi ƴeŋde
haɓe mbawi ƴeŋde goto noon e mabɓe wasi en fittanu mum caggal wattidi ko awede yaltina heddodaki e wonki mum kamɓe kadi mbiye tan nde jomiraɗo yurmottoɓe yaafoɓe siftinde moon nder yontere yawtunde tan toon to tiwa wona Kerma Lamine toon kadi gandi ko galle sumno toon to sukaɓe almuɓe jangganno ken tolno pittali jeeɓen sukaɓe almuɓe keddi koye ngen jeygue taw ko cum musgu no fewi taw saabi ɗuma ko sondel ɗum ɗo henna kala ko jayaji e tanaji nelde duwaw dendagal ɓesguji mabɓe kala to Tambacounda ko camion walla mbiyen ko camion mo citerne jolnuɗo essence ha heewi biwɗo hedde banggue Tamba ne fayi to Kidira koto Mali wa yaɓanno ko on woni tatiɗo yani ha waɗi tarlo mbiɗa caggal muɗum noon londe yuli essence o kala wanji so tawi kay wonko memi ɗum e jeygue tan koko ruppitto ko fate banggue noon wonande lieutenant Samba Acca commanda taw kadi ganduɗa koye brigade kame sapeur pompier kala mbawi moɓodirde ha mbawi ñippude ɗum taw kadi ko ñippugol ngol ganduɗa aldani e caɗele ni e fitina Haydara Aliou Tine yaltini konngudi mum gardiɗo walla ni darnuɗo catal Africa jooma ɗin konngudi noon ko gulɗi jaw faali toon to leydi Guinée Conakry wo holliti leydi Guinée ko ngalɗudi e bertidi mum kono ɓiɓɓe leydi mum ne nguuri saɗɗede kiiɓal e nguɗo henno laamu dictateur ngo ganduɗa fotani wonde ɓiɓɓe leydi ceppata kalata kala kalɗo wode ko waɗa wo erima ɓe nanggaɓe ɗiɗo fuñemangue ne wonde Billo Ba nde ɗaccitte ko ɓuuri yawde yaccade wona konngudi am ko konngudi Aliou Tine gardiɗo Africa joom holliti ɗuma hanki Matam Kanel ko fate banggue juɓɓudi golle taw koye 11 mo ganduɗa ko 11 kaɓatoɗo ko 11 action kaɓatoɗo ko fate Basal ACF taw kadi e ɗowgol Ibrahima Sori Balde coordinateur adjoint ngal ɗon cetal ko ene tolno 1.2 ujunere suka hakkude Matam e Kanela ngam yurnitade yaltinde yemene caɗele ngam yurnitade haɓade basal eɗen gueɗe kala nden jonde jooɗima to Matam e tawtorede wonande gouverneur région de Matam wonande Mamoudou Mokhtar Wata jafoɗona Mamoudou Mokhtar Wata e tawtorede ɗum e tawtorede yoga kayi e tambiɓe yoga e cate nden jonde noon ko yurnitade hebloji garɗuɗi to banggue ndema e fannuji mum kala gure nayyi koye Kane walla mbiyen 4 commune Kanela e 6 Matam ɗum noon koni hen ɗum feccori commune mo Wuro Sidi commune mo Sinthiou Bamamɓe commune mo Thilogna commune mo Dabiya mo Awre mo Ndendori Ogo mo Ndendori e Ogo kamine wonde nabbaji siwol ɓokki Diawe Hoore Fonde ɗiɗo henna kala ɗum noon ko heblude ko fati banggue ndema wallidde joomen taw ko ONG action kaɓatoɗo ko fati e basal ɗin fannuji ɗiɗi kala république dominicaine ko ɓalli 14 hakkude Sénégal naɓe Mauritanie naɓe wonnoɓe laana ɓe kewno heddiɓe majji ko ɗin ɓalli tan jiita e kan laana ene hayti taw kadi hayti koye plage mo Rio San Juan ɗum noon ko ɓen police mo république dominicaine wawi kay nangude kan laana tawa hen ɓalli 14 ne hen Sénégal naɓe won hen ɓe inde men limta won hen ɓe limtaka heddiɓene ko Mauritanie naɓe taw koye mayɓe ɗiɗon fannuji kala wasata majumen mbaw heptinede e nder ndiɗon mbaadi jeheten ko ton to Wuro Teddungo Madina Gounass Amadou Sambalo ko fate hefto kawguel Qur'anil Karim taw kadi koye ballal jobdi yoɓande ɓen jangguinoɓe taw kadi ganduɗa ko Abdoullahi walla Diallo ma en ketto musidɗo men Amadou Sambalo Amadou Ndiaye jafoɗon Abdoullahi walla Ndiaye jafoɗon mbiɗen mo ko Diallo kono ko Ndiaye Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi jurimama mi sammini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV
weltare ɓe fulɓe andu dinema Sarr Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro Tittungo Madina Gounass Sir Abdoulaye Sarr nde ɗo hitande yawtude gomo jangde mo Medina Gounass e gaddogol Amadou Tidiane Kassé on mo ganduɗa ko fondation Ceerno Wolle Ndiaye e gaddogol Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye ɓe joɓanino ɓen jangguinoɓe e nder wuuro ngo fodde hitande yawtude torkal machallah jencude fayida ndi jencude moƴƴiri heeɓa men Sir Abdoulaye Sarr oɗon ñalawma kalten ko ñalawma mawɗo ko ñalawma pinal ko ñalawma ngo ganduɗa ko hollirde ndi jencude e on fayida e ɗen keɓe keɓade e ndeɗo hitande nde kaw Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye yoɓan ɓen jangguinoɓe e nder wuuro ngo ha e yogge guritiraji ɗe kala wadde noon ɓiroji mbaɗama kala duɗal en jogui toɓɓe toɗɗade ko almudo heɓata wonande ɓen taroɓe wawa hebde jeenade wawa hebde kadi seeɗa faak muɗum Sir Abdoulaye Sarr wadde noon dendagal duɗɗe ɗe kala duɗal ari kala duɗal rentama nokku goto jangguinoɓe pulaar ɓe hay kadi e feere ɓe kala kamɓe kala noon ɓe ndenti gam etade wadde feere jeenaji ɗe dokkire yoga ɓen almu heɓe coggo jeenaji kono kadi seeɗa fagoji dokkire ɓen almu heɓe ɗi seeɗa fagoji baɗɗi fayida sanne kono kadi ɓe heddiɓe wonano hirjino wonnaɓe kadi softinde kamɓene kadi wawa etade tinnade e jangde nde beele mo wuuri ko arata beele kamɓene kadi mbawa hebde seeɗa fagoji ɗi walla ɓe mbawa hebde ɗen jeenaji Sir Abdoulaye Sarr kono kadi ha joni gomo jangde en waɗi erago e kaw Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye nde wawata kadi wadde feere ɓeydanaɓe kitale garoje ɗe beele kadi mbawa hebde kadi jeenaji ɗe hano hannirta ni Sir Abdoulaye Sarr ha kadi jobdidi wawa ɓeydede beele hitaɗe aɗo mbawa jokkude golle hano hannirta niyete ko musidɗo won Amadou Samba Lo ɗo Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Sir Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi toon to Madina Gounass wuuro teddungo ko golle mantiniɗe baɗɗe fayida wone wadde kanko Abdoulaye Wolle Ndiaye ko gollal mangal ɗum woddi kumpital men ɗemgal pulaar nder gendi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie kumpital men to gendi leydi Mauritanie haali Abouba jaam hiire maɗa mi salminima. Jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa jam hiire maɗa ceerno men Sarr Abdoulaye Sarr ko noon tigui habaruji men e nder leydi Mauritanie ko ɓuuri tengtude e habaruji men e nder leydi Mauritanie ko to Likseba gorgol ko toon puɗɗorɗen ARAL woni association de ressortissants de Likseba ko kawtal pelle dendingal dendagal ɓesgu Likseba naaɓe wuurɓe e nder wuuro ngo e wuurɓe e ladde ha diaspora kala ko kañumen nden fedde noon kañumen yuɓɓinta kala guurte woni kala vacance uji eɓe keewi yuɓɓinde ñalɗi tawa ko ñalɗi cellal woni ko ɓe mbiyata caravane de santé eɓe keewi addude noon e kala saaha guurte woni vacance uji eɓe dendina docteur eɓe hewɓe no feewi tawa ko yaaruɓe e fannuji ceertuɗi yanɓe no feewi tawi kadi ko ɓurɓe teskinede ɓurɓe mantede hay humpitade gandal mumen ɓe gadda ɗumen toon to Likseba gorgol wuuro Likseba ngo e commune de Likseba e département e ko taari ɗum kala mbawa notitade hen mbawa hebde safruji men mbaɗe kadi holkiso men e ɓe gaddora kadi leɗɗe ɗen leɗɗe noon kala bindanaɗo ordonnance caggal nde holkisa windana anda rafi wonde so windanama ordonnance o ƴeewe so tawi leɗɗe ɗe ene tawe eko joga ko jomum rokke leɗɗe mum ha timma tawi alda e jobdi woni ko gratuité hitande hikka nde noon ñalɗi cellal woni caravane de santé ɓe ɗamini yuɓɓinde ɗum ko ñande 16 e ñande 17 e 17 lewru août ndu gonɗen ndu toon to wuuro men to Likseba gorgol ɓe mbaɗi erago noon faade dendagal ɓesgu Likseba naaɓe ko taari ɗum e dendagal julɗo to wawi wonde kala kaymo Allah suurani seyɗade kadi bawɗo joguiɗo gadduɗo yidde addude ballal mum e ɗiɗon ñalɗi guila kay ko fate coɗgol leɗɗe e ko nandi hen kala nde wawa tigui addude ballal mum e oɗo numéro mbatta ko 49 75 49 47 mbiɗen ko 49 75 49 47 numéro o ko numéro banque li kadi ko numéro masrifi kala kay lombuɗo hen mbuɗo mum ballal mum no foti foof mbuɗo famɗani million heewani kala ko jomum addi ma yetto kadi ne jogui toon place mum hano hannirta ni nde won noon kay woni yidde mabɓe kay ko addude ballal wonande ɓen miskineɓe wonduɓe rafiji tawa kadi jomumen ngala tani wawde yaade safroyade jomumen mbawa safroyede e holkisede hano hannirta ni ma en ketto musidɗo men sehil men miñirague men Saydou Abouba e rango waɗi faade dendagal ɓesgu Likseba naaɓe eɓe gona kala jiɗɗo addude hen ballal mum eko fati oɗon ñalawma walla ɗiɗon ñalli caravane de santé Saydou Abouba. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe musidɓe tedduɓe Likseba naaɓe
to mbawɗon wonde fof on mbiyama kisal Allah nden ko mum yo wone men wone kala julɗo sikki ala ɓesgu ligseb kawtal telle ligseb naaɓe e médecin ji ligseb naaɓe ene teddinira dendagal ligseb najo to wawi wonde fof ko fati oɗo caravane de santé juɓɓinteɗo ñande 16 lewru ndu gonɗen ndu ɗum noon dendagal ligseb naaɓe ñagama duwa mumen ñagama kadi ballal mumen no wawi fodde fof nde tawno ko hunde moƴƴere e nder wuro ngo e nder commune o hitande ɓendu nde ujunnaji 2.6 neɗɗo heeɓi safrede walla yiide toon docteur hen temedere e sukaɓe nayi keeɓi dunede nogas e jeeɗiɗo taw ko nayi ɓe ronkunoɓe ñamde mbannama appareil dentaire cholestérol aji kewɗi jiitama toon ko noonne kadi diabétuji kewɗi jiitama toon tigguji kewɗi keeɓi yiide pédiatre sukaɓe rewɓe heeɓe keeɓi yiide gynécologue maladie ji kewɗi keeɓi yiitede toon to jomumen ko maladie ji cuuɗiɗi jomumen gandano ene namdo hen rek keeɓi hollede laaɓitinde wonde hen kadi dañi safrade woni hen kadi goni koye safruji ɗum noon ko hunde moƴƴere wuro ngo ngam wawde kadi marde cellal wuro ngo e wawde wallude ɓeɗon miskineɓe ɗum noon dendagal ligseɓe naaɓe ene teddinira oɗo caravane de santé ene ñaaga kadi ballal mumen no feewi kala jiɗɗo wadde hen ene wawi kadi wadde oɗo numéro ko masrivi ko bankili ko 49 75 49 47 49 75 49 47 kala baɗɗo ɗum kadi ene wawi wadde copie d' écran photo ngo nelde en ɗum ɗo noon calminama on juurama on jettama on dunama kisal Allah e moɗon lawma amina seydi ba salminama juurama ko noon tigui yo erango faade dendagal ligsebe naɓe ɓe gona kala jiɗɗo addude ballal muɗum nde jokkodirta e oɗon numéro mbiɗen ko 47 non ko 49 75 49 47 numéro ko banque li kadi ko numéro masrivi dendagal hettiyankoɓe jandi nde eɗen ñaagui ɗumen ballal ko jomum hattani kala nde wawata lombude hen mbuɗu mum gam wallude ɓeɗon miskineɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗina Sidi Ahmed Wul Mohamed ko gonnoɗo jaagogal kalfinagal ko fati habitat l'urbanisme et l'aménagement du territoire ko kanko kadi wonno directeur campagne woni Rouma Jarribo Mohamed Cheikh Al Ghazouani e saha sungoji hooreji leydi cakkitiɗi ɗo ɗi e sungoji hoore leydi ɓennuɗo ɗi ko kanko wonno directeur de campagne mbiɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko kanko suɓa e oɗo saha joni o artina kaɗo landa wiyete ka INSAF woni landa laamuka o lomti e poste gardigo landa ka noon ko biyeteɗo Melaynin Wul Eyi on subama oɗo saha joni noma ko ministre de la formation professionnelle de l'artisanat et des métiers ko adi komo nome noon tawa hoorejo leydi ɗi Mohamed Cheikh Al Ghazouani bismimonomo to palais présidentiel to hollirimo kadi wonde miijo muɗum ko yidde ardindemo landa ka ko adi ɗum kadi landa INSAF tambiɓe landa ka mi woɗinoma jonde mumen subade kay hollirde kay foti ko ƴettude peeje no cuɓori holjo woɗɗo ardade landa ka caggal nde gonnoɗo hoore landa woni Melaninde suɓano waɗa jagorgal e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinade ko fate yangara auto ministére de l'équipement et des transports kesso cuɓaɗo oɗo saaha joni ministére o woni tigui direction makko mo ardi o ɓe kolliri tigui woni yidde mabɓe fandare mabɓe oɗo saaha joni ko yidde hessitinde ko wiyete parc automobile taxi ji taw ko taxi ji e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi yidde mabɓe noon ko ittude yoga e taxi ji taw ko taxi ji kay limce dogoje yoga e leeɗe beele ɗuuji ene natta dogde toon ha laaɓa ɗin taxi ji noon jomumen balɗe kay no keɓiri taxi ji taw ko keesi jaaduɗi e jamanu taw noon ɓen noon ko winditiɓe base de données to ministére de équipement et de transport ɓayyini kabaru o noon ko biteɗo Ali Wul Aïda kañum woni directeur de transport urbain o haaldi ɗum noon koye gardiɗo l'autorité de régulation de transport routier ko kañum o suuti kañum o haaldi noon ɗiɗon konngudi ha joni ko leydi Mauritanie keddotoɗen région de gardiɗo région de Nouakchott hono Fatimata Abdel Malik alarba hanki o aussi fondirino protocole d' accord hakkude mabɓe e PNUD woni catal mbiyetegal PNUD PNUD noon woni programme des Nations Unies pour le développement oɗon accord noon ko finance de kay fodde temedere sagata woni 100 jeunes taw ko joguiɓe projet ji woni eɓɓoji mumen yidde wallude ɗumen kay ha mbawa hebde tagui emploi e heblo taw ko heblo moƴƴo woni ko wiyete formation
formation professionnelle yidde mabbe non ko ustude ha e habade wasam gollade sukabe ha tengti non e be dona sukabe rewbe Fatimata Mintou Abdel Malik ko radio région de Nouakchott o holliri weltare makko mawde no fewi e do partenariat mo be baddi e catal bitengala PNUD non arti catal ngal e der leydi Mauritanie ko bitedo Mansour Ndiaye kanko Mansour Ndiaye ne o holliri tigi weltare makko mawde no fewi sifundirde makko e région de Nouakchott e tiskade makko di Nouakchott darde mum e yidde jellidde kay e odon fannu e wallude sukabe tigi no kaburi e wasama gollade ha joni ko leydi Mauritanie keddordena Birane da Abedi kanyum gardido coalition Birama président kanyum e délégation mum timmudo be jettima to wuro bababe tawi der région de Brakna addibi ton non ko yettinde duwawuji mabbe faade kay e jinnabe e faade besngu betenodo Abdourahmani Paté Ba non burnodo lollide babo ya dede tigi mo fuuta tampi felliti tawi kadim ko sehila jaadido Birane da Abedi to bange dawrugola Abdourahmani Paté Ba non siftindo yaltuno addo ko gel aljuma bennude to o wiriya ton to bababe aseta bennude to o non Birane da Abedi e saha kay ustare nde o wonno ko ton to Dakar lamurgo leydi Sénégal ko boyani ko artinde leydi Mauritanie o holli non pular heewini baade maydo aftata wadde duwawa yawtata ko dum saabi non Birane da Abedi e délégation mum timmudo be jettima ton to bababe ha to galle baboya dede be joddima tigi e besngu mum e jinnabe mum be mbawi kadi joddade dendagal yoga e besngu bababe nabe tawtebe tona yettinde tona duwawuji mabbe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e nder leydi Mauritanie e sowto musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo golle ma jooɗi peewi Ghali Abouba kumpitala ngendi leydi Mauritanie a uddi ɗum ha laaɓi paaɗen ko toon to leydi Mali hewɓe kay wannoɓe kawguel baccalauréat ha hande ne cabbi ngel kawguel woni hen ni ñamata jarata ko kulol beele ma dañ walla ala jagorɗo tambiɗo jangde ngendi leydi ndi holliti ko aljuma janggo jeenayyi lewru août sanga 10 heures to lycée le académie ko toon tigui ɗum wawata yaltinede taw koye lycée de enseignement ko toon ɗum wawata yaltinede mamoni kala waw andude so tawi kay gagnima walla ala gartaten koye ceerigo hakkunde leydi Mali kame Ukraine ɗum noon laamu leydi Mali taw ko justice mo leydi Mali oɗo sa holliti udditi hen losko yañgo no feewi ngam ƴewde juuɗe modduɗe hen ɓen jofaɓe ɗin peɗeli woni Ukraine taw koye nden fiyande wande toon to Tine Jowatina ne tawe e nder région mo Kidal ha ganduɗa kene tolno konin koɓe yonɓe e banggue ɗiɗi kala banggue leydi Russie e banggue leydi Mali kala teɓɓiti hen ɓe kollitima ɓe dewido ɗen gueɗe kala ko wona ɗum ko noon laamu leydi Mali erima loni nde loskata e oɗo henna gueɗe ha tenti noon moddugol juuɗe ko fati e banggue wonande ndeɗo henna fiyande wande toon to région mo Kidala teskama noon toɓoli kewɗi jippiɗi e nder leydi Mali taw koye catal ngal ganduɗa ene toppiti catal toppitingal ko fate oɗon fannu PNRRC e caggal rapport maɓe jaltini ɓe kolliti ɗiɗo hen toɓoli ha tenti noon puɗɗi e nder Bamako lamorgo leydi ndi jeeyi sababu noon pittali 5 keddi hen kene tolno ujunnaji 254 foyre hande o kay ngala kalɗo toggi pooye mumen 1592 sinistré taw ko neɗɗo mo ala kala ɗo hoɗi e nder Bamako e hoore muɗum yoga e région ngaji goɗɗi ko wayno région de Mopti Ségou Khaya ɗe nokkuji kala matériel uji kewɗi boni taw jarata kay ko kalisaji jondi no feewi ɓe erima hen noon wonande kay autorité ji ɗi ne mbawata ɓeydude darde ko fate ɗeɗon gueɗe kala to Guinée Conakry ko bis giwnoɗo to Abidjan ne fayi to Guinée wayi haw ɓatti to Farana o fano noon ko toon to Farana ko ɗon tigui bis o teɓɓiti yani koye cangol ɗon ɗo ɓennano e nder pont goto waɗi yimɓe joyo mbasi en pittali mumen no gasi ɗiɗo neɗɗo mbawi gagnade hen wi biteɗo Ba Mamadou goto gonnoɗo oɗon bis ne qirlowo holliti wonande kay on sofor dognanno ɗo wonanno kay koye wadde gonɗi tokosi
ɗin gonɗi ɗon ɗo ngabbanno e pont ɗo ko ɗon ɗacci lawol biso hoore nde ari kene sulke ndiyam laaciki woni dow jeyi saba wonnoɓe dow ɓe mbawi yaltude wonnoɓe less ɓe jeeyo mbasi hen pittali mumena duuɓi 14 kaso woni ko waɗi kanko on taw kadi ko tumanoɗo e wargoji bannoɗi nogase jeetati lewru septembre 2009 e laamu Moussa Dadis Camara ñande capantate goo lewru mayduɗo hennoɗo tribunal criminel de disni wawi tigui yaltinde ñawore muɗum kanko mbiɗeɗo cc Raphaël Happa wawi ɗaccitede taw kadi ko militaire tumanoɗo hen hewɓe kay settiɓe kolliti jiyanimo toon to stade wo arti e nder koreji makko e wiide wonande hujji yanke makko to Guinée Bissau Oumar Sissoko Mbala bismima Andri radio welina taw kadi ganduɗa ko hoorejo leydi Madagascar ɓattodiral hakkude Antananarivo kame Bissau woni Malgasa ngam kay ɓattodirde to banggue golle dendaɗe kame kadi wonande joggade tamande fayidinde hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala to Tunisie hoorejo leydi ɗi ɗo tan lebbi ɗiɗi yeɓande sumgoji kanko Kayit Saydou o riiwi hoorejo jagorɗo makko woni Ahmeda Hachani o riiwi ɗum ko alda kay hollirede ko jeeyi sababu on itta e gollal mum oɗo saaha lomtimo ko jagorɗo affaire étrangère woni Kamal koɗo hen lomtimo o saaha gonaɗo to Côte d'Ivoire hanki o manditare leydi mum duuɓi 64 ɗum noon waɗa gon maajo e seppogal waɗa koto Grand Bassam ke wona 54 kilométre hakkude Abidjan e tawtore Alassane Dramani Ouattara kame khalifaɓe laamu ngu e diine ɓiɓɓe gendidi kala wonande koninkoɓe gendi leydi ndi militaire gendarmerie police sapeur pompier douane 11 forêt woɗɓe kala kolliri armée leydi ndi kame cuɗari mum kala taw teddinira ɗum kay ko ɓen élevaɓe lycée excellence ɓen gon teddiniraɓe oɗon fannu kanko Alhassane Dramani Ouattara o holliti oɗo saaha kay fandarema ko erade laamu ngu nde wawata kay tottude gueɗal men ha timma ɓen ɓe galleji men kela taw koye kelgol yogay leeɗe naskaɗe taweteɗe e nder Abidjan taw kadi ganduɗa waɗa ɗum ko Ba Congo jagorɗo on mo ganduɗa holliti accata ñonkoto e Abidjan e kala ko wala ɗum ko noon ɓen yaaɓe foftode mumen holliti ma o weltin ɗumen ɗo tan e goo lewru fandu moni kala ma daña kene wawa weltorade to Nigéria CEDEAO batu wattugo 15 wo batu to Abidjan lamorgo leydi Nigéria taw ko chef d'état major aji wonande armée ji leyɗele jeeyaɗe CEDEAO danude catal kaɓotogal ko fati kuddataji jafuɗon ko 42 wala lawole oɗon fannu to Burkina Faso paɗena wonande hooreji leydi Sierra Leone Julius Mada Bio waɗi jillumum to Wagadugu to galle lamorgo Kuluba hakkude makko e nando makko Ibrahima Traoré ɓe mbawi yewtide toɓɓe kewɗe no fewi holliti jillu makko yidde hirjinde Burkina ko fate Sahela beele jaam duumiɗo ne wawa artu toon kono kadi andude dossier oɗo saha Burkina Faso ko taccat ko ma waw yettino ɗum toon to fedde gotago windere to États-Unis d'Amérique to Nigéria duttorɗen ha joni seppoji ne jokki toon ɓe jaɓani noon ko ñande asende wadde balɗe 10 no ɓe mbirnomaɓe ceppu e nder leydi ndi kala hanki o noon kene tolno e nogase goo neɗɗo wasi fittano e ɗiɗon seppoji bannoɗi guila tan goo duɗo hen lewru wi Amnesty International ko ala ɗum ko armée leydi holliti ko 13 neɗɗo tan mbasi hen pittali mumen ko wala ɗum ko noon wonande kay ɓen wasɓe pittali mabɓe koye nokkuji ko wayno Kano Ajara nonne kadi Kaduna kame Kaduna ha fenma yoga e région ngaji ko wayno Maiduguri e Abuja ɗiɗo nokkuji kala ko wala ɗum ko noon kene wona 90 mo neɗɗo nanggama taw ko tayreɓe jeegomo espagnol naɓe nanga hen ɓen mbaɗata finance ɓen tayreɓe nde ñotata drapeau ji ko wayno occidentaux ji ko wayno Russie e goɗɗum kala mbawa weynede hen Union africaine 3 candidats jogoɗo lomtade Moussa Faki Mahamad Thiannajo gardiɗo commission Union africaine mo mandat mum gasata février 2025 Djibouti Mohamed Ali Youssouf ko candidat Kenya Raila Odinga ko candidat nonne kadi Maurice Anli Gayan jafuɗon Guyane
Anil Gayana kañumne ko candidat ɓeɗo hen goni candidat ji yiɗɓe lomtade wonande Mahamad Faki Moussa Paden koye jolam jaɓe jaɓɓoɗena ko musidɗo men Alsan Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sall en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV kabaruji men ɓuuɗi tewtude e jolama jaɓede e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Faray e pijorloji mabɓe olympique gonɗi toon ɗi e ñalawma talatare jeegom lewru tawkata ko jogo ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi kippu Faray mo foko juuɗe woni basketball ɓe jeehi miñum jaaɓi hatirde ɗum woni demi final toon ko duko dey woni toon nder ɗiɗo jeux olympique gonɗi toon lamdo ko leydi hono Faray hono Paris ko boxeur uji ɗiɗi Algérie najo goto e Taïwan najo goto ko ɓen tigui mbiya mbawa waddude e ɓen rewɓe nde tawno wonde ene wayno kamɓe ɓe jogui tan ko doole worɓe ɓe mbawa kadi felɓodirde e ɓen rewɓe so wonat ɗum ɓe gañata ɓe no fewi addi noon luure kewɗe no fewi ɓe mbi noon alay saago ma ɗum yurnite ƴeewe ɗum noon ko haqqe ɓen waddude ɓen kono rewɓe noon ene kuliɓe no fewi mbi wonde ɗeɗo doole kam ɗeɓe jogui wona debbo foti jogade ɗum foti jogade ɗum tan ko worɓe addini ɗon caɗele kewɗe no fewi e oɗo saaha noon ko dukoji mawɗi goni toon to lamor ko leydi hono Faray leyɗele dendude Amérique toon de ko Kamala Harris o suɓɓima kay cukko makko biyeteɗo hono Tim Walz oɗo noon andaka e dawrugol taw kadi ko politique mo leyɗele dendude Amérique kono noon Kamala Harris o wi yettimo no fewi e yiddemo kadi leydi ndi kadi oɓe jaggodiri hono juuɗe joni e oɗo saaha kamɓe ɗiɗo ɓe goni koye campagne wawde kay marmaɓe dañi hunde to Bangladesh caggal kay oɗo debbajo gadnoɗo hono jaggoɗo mabɓe nde kañum wawi kay hono dogde yalti leydi ndi ɗoɗo joni ɓe payi koye transition hono démocratique caggal kay nde parlement mabɓe fusa toon e oɗo saaha noon ɓe goni koye yidde kay wawde tafde wonɗen sarɗiyankoɓe taw ko hesɓe pullo mbawa toɗɗede ɗum noon koye crise mawɗo ɓe mbi ɓe goni ɓe jaltani ha hande oɗo crise toon to Royaume-Uni to nde caggal nde ɓen sukaɓe tato mbaɗa toon to nokku biyeteɗo hono Southport ɓe taw kadi ko on gorkajo mo jubinande mum woni taw kadi ko Rwandajo ɗum noon ɓe mbaɗi pilɓodire toon hani militaji extrême droite en kañum e force de l'ordre o perɓodiri toon no fewi ɓe mbi noon to leydi ndi woni kay koye feccade waɗi noon toon to rewo Londres yimɓe hewɓe mbawi kono rendude toon taw kay koye e leeɗe to Waldorfstow kañum kay ɓe mbawi kay wadde toon taw ko manifestation mabɓe hono gulɗi taw kay ko ɓen noddeteɓe extrême droite en Palestine caggal nde oɗo kadi toɗɗa woni Yahya Senudi woni yo ardo taw kadi ko fedde Hamas nde Israël noon wi oɗo gorkajo noon caggal kay nde o toɗɗa yoɓe mbaɗa feere ɓe mbawa kay hono wardemo ko ɓuuri yawde e jaytade nde tawno wonde nde ɓe mbaddano e mabɓe nde o kanko ardino jangu ngu ɗum noon yoɓo kay jooɓo fital makko ko kadi ko addi mo wawa kadi ƴettidde hono golle ɗum waɗi noon ene waɗi leydi hono par leydi Israël ɗum ko wiyete ko tan ɗiggata ɗum noon yuppetake ɗum noon ko hunde no hawnide no fewi ɗum noon yo Allah faabo men Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗoti tonguɗen e joolama jaɓede e oɗo ñalawma mo gonɗen taw wonno koye dande musidɗo moon Alsan Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu yo jaam jogomon Alsan Oumar Mbodj joolam jaɓeri golle ma jooɗi peewi to leydi Mauritanie haali Abouba toon to Madina Gounas Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr ɗum wonno komin lowanno moon pikiɗe hande o e kumpital moon humpitade ɓuuri humpede yo Allah humpinen moƴƴere jaame kisala ketkimalaki jaam yo jaam Allah hirane musidɓe tedduɓe